weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓokki walalde wocci hayre mbara hayre gollera seno busoɓe dungela ɓogge babaɓe ko on waktu yoni ha to juude e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men nandirala sifande leydi Sénégal hakkude catala safoɓe ngala CMS hakkude mumen laamu leydi ndi ko fati banggue caɗele gonnoɗe hakkude mabɓe to leydi Mauritanie ha hande haalane jokki to sekkata ko fati banggue jiilogol kanŋe taw ko sifande gollorgal e leydi Russie kamɓe ɓeena yilotoɓe kanŋe taw koye mbaadi fina tawa syndicat ji mabɓe kolliti giwatta ɗon so wona horejo leydi ndi haali hen to leydi Mauritanie nandiral ɓoyata waɗa hakkude laamu leydi Mali kame CEDEAO wi noon ko biteɗo Cheikhou ɓurandirede Gawsu Cissé ɗum ko caggal sete timmuɗo janoɗo toon to Lomé caggal hoorejo leydi Togo hollirde ma won dogowo hen koyɗe jama to Guinée Conakry CNT woni sursarɗo yeeji lawɗi ni duuɓi tati wonande colonel Mamadi Doumbouya ma ardo leydi ndi ko alda e sumgoji dental G8 G58 taw ko landaji londo kañumenne kolliti hay loppeɗa jaadani hen kabaruuji men manamen ha to Côte d'Ivoire Togo Burkina Faso Nigéria ma en jaaha to Corée du Nord kame Iran ha to l'OTAN musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññodena teya ko ha ko moƴƴo iwruken to Corée du Nord ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yito hen hoore muɗuma korel teya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa korel teya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata en dama jokkodira e gorel teya mo nangata taare joguiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago fode sa jokkodire gorel teya ma yiten hoore maɗa ngam raɓɓikinade sa yeehi to site gorel teya ma yiito on kala ko gorel teya safrata sito noon ko www.gorelteya.com sa yiɗi jokkodirde ɓen joguiɓe gorel teya so tawi koto leydi France eɗo mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto leydi Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 00242 05 050 36 08 so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672 so tawi koto États-Unis d'Amérique ko Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gurela teya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande sappo e ɗiɗi duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV
ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye sifande nandirala to banggue cellal ɓalli hakkude catala bitengal same hakkude catal bitengal samesa hakkude muɗum e laamu leydi ndi ɗum ko caggal nde ngal catal safroɓe hollirno wonande oɗo saaha gueɗe mumen koko jeeba ha tenti noon ko fate banggue gueɗe ɗe ɓe gullittuno e kala saaha ngal nandiral noon sifande hakkude mabɓe jagorɗo Abdullahi Dawouda Diallo oɗo saaha gueɗe ɗe kala ndewi lawol batu jagorɗe hanki alarba mawɗo leydi ndi arti ko fate banggue sumgoji tijjaɗi ɗo tan e lebbi ɗiɗi paaɗi woni 31 lewru juillet so tawi jomiraɗo haaji taw ko sumgoji sarɗi yankoɓe tedduɓe jogorɓe jooɗoyade toon to sur sarɗi yeyindu leydi Sénégal wa arti e yonnude ko fate banggue dépôt taw ko fate banggue ɗin listeji taw ko parrainage o holliti kala mum rewi lawol gam jardemo jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu ɗum noon wonno ko ñande jeetati wonno joƴƴingol ɗiɗon dépôt ji o holliti kadi oɗo saaha on jaago nde ɓeydata kadi ko fate banggue darde kame kaldigal ha gueɗe ɗe kala ɓuura yuɓɓude wo erima kadi catala tambotoɓe ko fate banggue sumgoji ɗi nde ɓenne kadi ɓurata tigui laɓɓinde gueɗe mumen ha ɓuura labde hayso tawi woni hanki waɗi pooɗe ndure to banggue konnguɗi kewɗi no fewi ko fate banggue yeewi kam ene wondi e benno ɗum noon ko caggal nde Barthélémy Dias holliti hen metti mum mawɗe no fewi ha ganduɗa laawi hen ha wondini e diɗɗal muɗum kono kadi holliti hen konnguɗi mum mettuɗe no fewi gam wiide liste mabɓe noɓe joƴƴiniri ni wona noon liste o yaltiniri ko gueɗe kewɗe ɗe ndewani lawol ene tuuma hen o holliti ma o yaɓɓir ɗum koyɗe makko teni kadi ma o itti ɗum ɗemgal makko yoga e konnguɗi o haali ko wona ɗum konon Benno Bokk Yakar kañumne hanki waɗi kucca mum jamma hanki hakkude mum e jaydiyankoɓe gam hollirde kañumenne ma daro hen darde mumen fayidinde no fewi ko fate banggue Barthélémy Dias wona tan goto ɓiɗɗo leydi ndi darotoɗo ene haala ɗiɗon konnguɗi ɓe jabtima hen kamɓene konnguɗi gulɗi jawa teskede ngakkugol ƴiƴam taw ganduɗa koye suudu safandu Mbacké préfet mo Mbacké erima e nder département o e hoore mum département Mbacké e hoore mum o erima pelle rewɓe kame worɓe kala ha tenti kadi ɓen société civile taweteɗe toon kala nde mbawata darade darde fayidinde gam yuɓɓinde ñalawma timmuɗo taw kadi ɗoftaɓe ko fate banggue ɓen joguiɓe konngol woni jaydiyankoɓe mbawa hirjinde yimɓeɓe e findindeɓe ko fate banggue dokkirgol ƴiƴam ko hunde moƴƴude no fewi nde tawno sa rokkiri ƴiƴam a anda hol garnowo ɗam ɗon ƴiƴam ne wawi ni taw ko an hoorema kadi aranta dokkeɗa ƴiƴameje walla ni taw ko jinnaɗo ma joom suudu ma walla ɓiye ko wawi hen wonde kala wo erima nde yimɓeɓe kirjinte e ndiɗon mbaadi beele kadi ƴiƴam wasa ngakkude e suudu safara oɗon diwan o holliti hen maɓe juɓɓin on ñalawma ha yimɓeɓe ɓuura andinede ko fate banggue ɓuural dokkirgol ƴiƴama mouvement ande sama jikkoyi kamɓene hanki ɓe mbaɗi haalande mabɓe e nder nden haalande nde mbaɗi ɓe garti ko fate banggue ha hande wasde yonnude wonande député gorkati en ñaaƴoɓe nder leydi ndi yiddeɓe noon ha hande ko ɓen sarɗiyankoɓe taweteɓe laamu tawteɓe to suudu sarɗi to nde mbawata tajje toon kuulal timmugal ngam oɗo saaha wadde ko fate banggue gorkati en ñaaƴoɓe tawdeteɓe kala saaha ko hunde ɓurde bonde e nder leydi ndi Sénégal kono kadi ɓe kolliti aljuma janggo maɓe mowodiri ngam wadde sitting mabɓe mawɗo no fewi e wideɓe jaadiɗo mabɓe moɓe ndenduno haare jamma ñalawma haɓade gorkati nangaɗo kene foto wonde joni dumuna jonɗo ne tawe to kasomo robosa nde accite ko ɓuuri hen yawde ha joni koto Sénégal keddorɗen gartaten koko fate banggue porta gartaten koko fate banggue Dubai woni Dubai porta poti ɗen gandi ko haala mawka soomi ɗon ɗum ko caggal nde sukaɓe rewɓe Afrique naɓe hewɓe ha tenti kadi sukaɓe rewɓe Sénégal naɓe inde mumen kañumen limta e yahannoɓe Dubai taw kane mbaɗi toon gueɗe cofɗe ɗe jooɗani gam sababu nde haalis jomumen jaɓatɗen gueɗe gardiɗo catal Jamra woni Mam Makhtar Gueye kañumne joddinoma e mawɗo leydi ndi woni ñande alñande jeenayi nduɗo hen lewru dañino joɗorade mawɗo ndi gam yewtere
ko fati bangue oɗon fannu holliti noon hannde o waɗi haalande makko haalande noon koto site Djily Mbaye ko toon o waɗi haalande makko ngam artude e wasiyade sukaɓe nde gonata yimɓe fewɓe joguiɓe ndimago mbasa yeyde ndimago men ko fati e bangue haalisaji ha tenti noon yaade suka debbo walla suka gorko ne waɗe gueɗe cofɗe ɗe jooɗani ngam sababude yidde dañde ɗum hen haalisa ko fate bangue chef de cabine maire mo Kafountine chef de cabine makko kam wiya teeb ɗum noon ko aɓena taw ganduɗa ko nokku ɓurɗo wangede nokku wangiyankoɓe ɗo gara ɗum ko caggal nde espagnol en gari toon ne gadi toon kaɓirɗe jonɗe no fewi ko fate bangue cellal ɓalli ko nden tigo betta jamma omo moykino ngam wujjoyde ɗeɗon kaɓirɗe ko nden o rewa hawo nanga caggal noon haala ka yiɗa ñoƴƴede ndeke haala ka ɓoccitima yalti oɗon saaha mo tawe e juuɗe daddiɓe karteten koye bangue politique seeɗa maire Adama Saar maire Kerma Sar Nord oɗo saaha tawtoyi makkitene kadi wonno koye yeewi askan wi to bangue plante taw ganduɗa ko gaddugol kayitola wonande kalɗo e konnguli cofɗi wonande comité layenena taw kadi ganduɗa ko imam Ngora Ndiaye taw kadi ganduɗa addinimo golɗon kayitol hawo nanga ko Serigne Mohammed Lamine Lahi porte parole joguiɗo konngol galle Khalifa layenena on addani kayitol biteɗo Fadel Ndiaye ne wonde Mam Gor Ndiaye ɗum noon ko ɓen caggal kay nde mbaɗi vidéo goto taw koye haalirde sen YouTube moɓe inniri yonu Al-Qur'an TV ɗum ko caggal nde ɓe cuuti konngona wiide layenen gona julɓe ko hefreɓe konnguli mettuɗiɓe kaali en ɗum jeeyi saban ɓe mbiyama teɓɓode saha aɓe tawe e juuɗe DSC taw ganduɗa ko ɓen haɓatoɓe kala ko fate bangue cyber criminel yaltinde konnguli cofɗe mbiye tan hannde o Sénégal bawɗo kala hen to ñingde lawol janagol ɗo nanguɗon tan ndeeƴa ñippa guitema naɓiɗoɗa yo joome yaafe ɗon to ñooro tone kadi wiyama toon teeb koli mo ganduɗa oɗon koli ene tawa e nder muɗum kene fotto wonde 250 kilo taw ganduɗa ko huuɗo bonko ko jar muɗum ma wonoy hedde million ngaji nogas koppreji franc CFA jamma alarbane jofi alhamisa ko nden jagga sara wuuro wiitengo ndiba njayena ko toon ɗum wiya teeɓa ɓen noon jeynoɓe on koli mbaɗe ladde dogi cuwa taw yiitede kono koli on e tawe e juuɗe ɓen dadiɓe hinde duwañeɓe 12 gorkati debate wiyanoɓe teeb aljuma jawtuɗo dow o hen rewɓe ɗiɗo taw kadi ganduɗa ko yeeyoɓe koye mumen ñawore mabɓe yani hakkude jaro duuɓi 17 17 nogas e tati kamɓe kala ɓe ñaama woni hen ko duuɓi 5 woni hen ko duuɓi 2 woni hen ko lebbi 6 e nder kasso jeheten ko ha toon to Ziguinchor jabboɗen musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kebe bisimilla maɗa. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe Weltaare TV on calminama on juurama kabaruuji garanɗen ɗo hannde e nder Ziguinchor eɗen gandi maire wuuro ngo hanki Ousmane Sonko o noddino woni balɗe 11 o wino omo sohli dennagal Ziguinchor naaɓe e département Ziguinchor holko haali nde yimɓe ngariɗo place de gawol ɗo tuggandema 10 heures demi o naati ha yettanma midi o wi ko mairie ndi ɓe ngari ɓe tawi caɗele e mairie ndi omo humpita yimɓe ɓe koɓe jooɗi lebbi tati ko pop ɓe goni koye ƴewde golle mairie ɗeɓe tawno ɗon ɗe joni noɓe tawi leyɗele ina jeeya ɓe tawi gueɗe kewɗe ko fewde batte mairie ɓe tawani ɗon gila e matériel uji fof ɓe tawi ko nawama ha laaɓi wonani ɗon e 3 heures Abdoulaye Balde jaltunoɗo maire o jaabimo wimo a haali ko welma mi tottima dossier ji 12 balɗe 12 ya ƴeew aɗa ƴeewto mbiɗa fo ina leeri ina moƴƴi mi wima noon kala ko aɗa waɗa namdo préfet mi hokkima on koyse mi hokkima nden yamirore mi meeɗani wadde so wona mi namdo préfet yamirami waɗa koto wat
ina wayno de yimɓe ɓe jalti ɗon ɓuri heewde de o foɓɓanaka ko ciibtali minen kay min cikkano ko ɗum ɗo noddirtanu min wonde mi waɗi Abdoulaye Balde audit wona ɗum min cikkano o noddirta min ɗum noon ina wayno commerçant ji ɗi ɓe ndendini kamɓene ngalu mabɓe e koɓe jogui ɓe coodi fodde temedere gourvette yantude peeluji mo ko yadata hen ɓe balliti mairie Ziguinchor ɓe pawe junggo monsieur maire kanko maire o ina wayno hande e subaka o dawani e riigi gonɗi e kanaluji gonɗi e nder wuuro Ziguinchor o wi ne wayno ma golle ɗe puɗɗo ɗeɗo balɗe pour asade ɗiɗo riigi ɗum noon so tawi nummima ɗon eɗen gandi hecci hanki wonno ñalawma pauvreté hono basal seeju de wonkoɓe kaali hakkude mabɓe e Sénéba ɓe mbi yoɓe gandu lawol ngol koko boni a wawa yaade hay sinno ko ɓe dañi toon ko kabaruuji kamɓe correspondaji ɗi hade mabɓe yettoya toon wona ko caɗele soɓe jettima ɗon kadi ɓen kadi gona e wullude e dow mabɓe gona e haalde mabɓe guila noddi ɗon ha joni on garani ina wayno ɗo Bunkiling ɗo ɓe mahi ɗon centre mawɗo ɓe inniri ɗum ko centre holɗum kala e dennagal réunion ji koɓe mbawi wadde ɓe mbaɗa ɗon kono ñalawma o ɓe kolliti ñalawma basal Sédhiou ina wayno ko e région ngaji ɓurɗi wasde jeeya e pauvreté ina wayno fodde 90 ɗum ɗon fodde ɗum ɗon piccal fodde 60 joni janomi wiide piccal nogas e jeeɗiɗi ɗum woni hande e nder Sédhiou e département Sédhiou wonɓe weeɓe juuɗe men so guttima kirtotako so kirtima kaccittako ina wayno noon ɓe kaali holko ɓe mbi hunde nde ne seeri no feewi ɓe mbi kilo tew hande ko 900 fuɗɗorino ko 200 taw ko fiile so tawi ko tew goddugo ƴiye ɗum ko 800 so tawi ko kilo liɗɗi ko 500 ɗum noon Weltaare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Keɓe gorko mo mbotto joɗaniɗo ɗo henna Weltaare TV e ballal radio Zig FM yallo ko en walde jaam Amadou Isaga Keɓe ɗe mbiya tan so soɓe taweteɓe toon ɓe ɓe jaaha manggo heewi ɓe cooda manggo ɓe mbatta ɗum mbarude ɓe ɗacca tew hankkadine natti wonde ko mabɓe sengi wi to leydi Sénégal koto Mauritanie paaɗen to Mauritanie batu jagorɗe hanki laamu ngu ƴetti pellital darnude budget mo ganduɗa taw ko finance haɓade kala kene wiye heege taw kadi ganduɗa ko haaju keñoraɗo ko fate banggue oɗo saaha haɓade kala kene wiye heege e ngakkugol guura yoga e nokkuji Mauritanie ko on batu waɗi kikiɗe hanki o mo walimo guidimaha on batu tawni joƴƴini comité ji jonɗi no fewi ko fate banggue régional o kala ɗum noon ko yurnitade calɗi ndema kono ne kadi e ɓen ɗoftiɓe ndema toppitiɓe ko fate banggue fannuji ndema kala gam yurnitade caɗele teskade woto heege nadde diwan ko fate banggue ngakkugol guura teskogol yoga e nokkuji ha tenti kadi oɗo saaha mo gonen caggal nde cogguji kala ɓuuri ɓeydade oɗo saaha nandiral nattugal wonde walla nandiral donc ngal heɓede ko fate banggue caɗele jiilogol kanŋe wonande syndicat ji heedanɓe ɓen yiltoɓe kanŋe koye mbadi fina tawa caggal nde siifi nandiral hakkude laamu leydi Mauritanie kame gollorgal ngal leydi Russie toon to Chegat ɗum noon ha hande ene waɗi caɗele ganduɗa ngal ɗon gollorgal woni admiral minninga compagne Russie poɗɗo ngal fuɗɗade golle muɗum ñalawma hanki 11 ɗo hen lewru caggal nde gendarme ɓe nela toon ɗum noon ko syndicat ji kame yiltoɓe kanŋe kala kollino ɓosata diwata ɗon werlaji kewɗi noon nawama toon gam ɓeydude ndenka e kisal ko wona ɗum ko noon joguiɗo konngol gouvernement o hanki caggal batu jagode way yamiri ɓen tawiteɓe toon nde giwata toon ko ɓuuri yawde yaccade
wonande ɓen addaɓe toon ne jiilo kanŋe gari toon koye dow mbaadi nandiral to chekkata kawganla ko syndicat ji yiilotoɓe kanŋe kañumen ne kolliti ndirata ɗo goni ɗo ɓosata ɗo goni ɗo caggal kay teskede embouteillage ne wayno leydi hakkude ɓen gendarme ɓe kamɓe ɓen heedanɓe yiilotoɓe kanŋe so wona horejo leydi ndi yaltina hen konnguɗi muɗɗuma gouvernement Mauritanie taw ganduɗa koye sifa jagorɗo ndiyam jaɓɓima ballal timmugal no fewi ngal balla non iwi koye cetal UNICEF ko fati banggue wallidde Mauritanie to banggue matériel kaɓirɗe kaptorɗe beele wawa hebde ndiyam moƴƴam taw ko ciggueteɗam taw kadi ganduɗa ene moƴƴine yaadi e cellal ɓalli nokshata école nationale d'état majeur taw ganduɗa ko leydi ndi jaɓɓima c'était koninkoɓe iwɓe to Nigéria taw kadi ganduɗa ko arɓe wadde jillu mumen e nder leydi Mauritanie état majeur colonel Sidi Mohamed Wuld Ahmed jaɓɓimamaɓe ɗum noon ko jokkodiral e yurnitade sifa golle école gam nandiral e cehilagal rendude golle hakkude leyɗele ɗiɗɗe ha ɓuura kadi wawde yencinde sembeji kam e sifa kala gonangal seppo enseignant ji hanki ene yaadi kadi hofgo ɗum noon ko yeeso galle lamorgo ɗo hanki caggal batu jagorɗe joguiɗo konngol galle lamorgo arti e wasde yonnude no fewi wonande ngoɗon seppo wondude kadi ko fati banggue hofgo o holliti wonɓe kofani wonɓe ceppani kono noon ene Moussa kañumen ne gonangal mumen kono noon jokki wadde golle mumen woni hen noon dartini golle mumen en jokki seppude wullude hunde kala jogui kono waɗirte kono kadi ɓen enseignant ji kañumen ne gulliti ko gurdam mumen ɗam ko gurdam mettuɗam no fewi guilay koɗale mumen ha yaadu to banggue jangde tene kadi koɓe joɓete ko natti yonde dépensuji mabɓe haalaka ni kamɓe gueɗe mabɓe kala ɗum noon ko yiddeɓe fawede e dow sifa pewala jaydi yankoɓe rewɓe Mauritanie jonnani warande ngoɗo henna wargo waɗago e jaydi yanke Al Jazeera taw kadi waɗa ko toon to janina 6 heures dani ñalawma hanki o fella kural e hoore ko wala ɗum ko noon gardiɗo habba e hoore mum holiti yonnani kono kadi aɓe nelda duwaw dendagal jaydi yankoɓe arab ha tenti to Al Jazeera hande o noon o wannama finray mawɗo no fewi noksada west jonde hanki yuɓɓina toon ko farde banggue coordination de la campagne nationale ko fate banggue vaccination anti covid-19 ngal cetta noon hanki joɗima gam yurnitade juɓɓudi ndiɓe jogori yuɓɓinde hande 12 fuɗɗade vaccine de ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum noon ko hande 12 ha fayma nogas e joyya nduɗo hen lewru gam faddade boli ɗemɗe ɗeɗo hen ɗemɗe noon ko ɗemɗe mborosa mo ñaw coronavirus teskaɗo hande ne ɓuuri ƴellitade nder leydi Mauritanie gouvernement mo Mauritanie ƴetti pellitala e wiide jagorɗo tambiɗo konngol galle lamorgo cagguiɗo konngol gouvernement o holliti wonande kala kay tumaɗo ko fate banggue mbuñaari walla dirtingol guilay leydi ha e galleji taw koto banggue domaine immobiliére foof koko weddete e kaso ñaawe ɗum ko caggal yontere yawtunde nde gendarmerie heeɓi yamirore yo dartin yogay agence uji taw ko yettinoɓe ɗiɗon fannuji kala ɗum noon dossier ji ɓen ɓe inɗe mumen tuuma ko fate banggue jeygu leydi taw kadi ko jeygu galleji taw rewani lawol kala jomumen hande ɓerɗe mumen ɗe koko ƴeŋi no fewi sen gewi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗina to leydi Mali tato suka gonnoɗo e stagiaire taw ganduɗa koto hôpital mo Tombouctou riwama e golle mum e wiide gardiɗo hôpital o ɗum noon hen goto wiyete ko Fatimata Tarawore goɗɗo ko Mohamed Insubadara e goɗɗone ko Astu walla mbiyen Aissata Bokuma kamɓe tato kala ko yaltuɓe école mawɗo wannoɓe e wonde stagiaire mumen ne ƴewde to banggue golle toon to hôpital mo Tombouctou ɗum noon ɓe ndiwira ko saaha kala nanguirede ɓe téléphone ngaji mabɓe ɓe mbaɗa ko wayno TikTok walla Facebook walla selfie walla ni gueɗe goɗɗe kala mbaɗa vidéo ngaji tan ne nelde réseau sociaux ɓe toppitta ko ñawɓe ni ha tendi noon ko sakkiti ko jeeyi sababu gardiɗo hôpital o Moussa no fewi ko sahal goto ɗoɓe gonno taw kadi ñawɗone ɗon ko ɗon tigui ɓe gonno aɓe mbaɗa TikTok mabɓe aɓe nelda e kala banggueji ɗum noon ɓe diwama
e golle maɓɓe ha hannde keddoɗen ko toon to leydi Mali teskede coggu mburu koko ɓeydi toon to Kucala naɓe noon ceerani e wullitade oɗo sa hewɓe kam duttima e gosiji kam e karaweje subaka woni hen ko laccire ha ko ni hannde kewi haccitade ɓe koliti so tawi ko loccol mburu toksol ngol jarannongola temedere jarannongola nogas e joyya jarannongola nogas e joyyi oɗo saaha wonti capanɗe tati mbuɗu so tawi ko loccola jarannongola capanɗe joyyi o saaha wonti capanɗe jeegom mbuɗu taw ko loccol gotol ɓe kolliti ɗum ɗo henna ko hunde musde no fewi ko fate banggue coggu ciment so tawi ko sac jarannoɗo ujunere e temedere oɗo saaha wontoyi ujunere e temedde mbuɗu ɓe kolliti ko caɗele mawɗe no fewi yeeyoɓe wonɓe toon kolliti ko caɗele yewre nde Mali e yowa jeeyi sababu ɓeydogol ɗiɗo henna coggoji wi diplomatie malinajo biyeteɗo cheikhu ɓurɗo andirede Gawsu Cissé wo holliti ɓoyata oɗo henna embargo baɗaɗo e leydi Mali ma itte o wi noon jeeyi sababu ko caggal ñalawma yurnitade caɗele européenne ñalawma kaldiggal ɓiɓɓe Europe naɓe fate banggue won batu baɗaɗo ko wona ɗum ko kadi sete jagorɗo e ɗowgol jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali woni Abdullaahi Dioba tawetenoɗo to Togo yontere yawtunde kaldiggal wonande horejo leydi Togo Farma Yasimbe koyɗe makko jaam ene oɗo saha udditi lelawal gam teskinde Bamako ne ɓuuri ɓattodirde e CEDEAO ɗum noon o holliti hen pellital ɓoyata ene gasa ma nden yawre itte ha laaɓa finoɓe to nokku bireɗo Madalaya finoɓe toon hakkude muɗum e nokku bireɗo Silinkini e ɗum noon pont gonɗo hakkude mabɓe ɗum noon ne tawi nder commune mo Tomara cercle mo Ba Fulaɓe finoɓe toon ɓe kolliti oɗo saaha ɓe taƴodiri yaadu natti yadirde jeeyi sababu ko caggal toɓoli mawɗi jippiɗi toon ha pont gonɗo hakkude guure mabɓe taƴi ɗum noon oɗo saaha ɓe jadirta tene kadi gueɗe kewɗe ko dariɗe ɓe erima joomen juuɗe mawɗe ha tenti kadi laamu ngu nde wawata walludeɓe so tawi kay woni ɓe keeɓi toɓo adigo fusi oɗo henna pont ɓe puɗɗima hulde ɗo e toɓoji jogorɗi aroyde to leydi Mali keddoren ha joni gardiɗo loni woni secrétaire général o holliti woni Antonio Guterres o holliti G5 Sahel e nder haalande makko ko cetal ngal ganduɗa darnirano ko yidde haɓade taw ko joguitiɓe armeji taweteɓe Sahel e hoore mum ko wayno Mauritanie Mali Niger kono ne kadi Burkina Faso Tchad rindinɓe kene foto wonde ujunnaje joyyi koninke ngam wonde yeeso haɓade ɗeɗo henna pelle so tawi noon hen leyɗele ɗiɗi oɗo saaha laami ɗum ko mintere caggal kuddataji ene teska ngal ɗo henna cetal yataw jogorani wontude koyɗol to banggue haɓade koɓe jinno haɓade ko berlin woni Allemagne caggal nde ɓe taƴi leydi Mali to banggue heblo koninkoɓe kono kadi hanki parlement mabɓe woni susarɗeji mabɓe holliti maɓe ɗoftu leydi Mali to banggue sembe mbadi MINUSMA ha Mali ɓuuri wawde habtade addude jaam e nder leydi mum kala to Guinée Conakry CNT woni cattal tambingal oɗo saaha sarɗiyankoɓe leydi ndi caggal nde ɓeena dadiɓe leydi ndi walla mbiyen caggal nde CNRD hollirno yidde mum ko laamade leydi ndi duuɓi 39 hanki noon lulde ɓen sarɗiyankoɓe ɓe garti ha ɓe jafuɗon lebbi 39 ɓe garti ha lebbi 36 lebbi 36 wonata ko duuɓi tati woni koɓe lawɗini ɓe dokki colonel Mamadi Doumbouya nde ardoto leydi Guinée taw kadi ko duuɓi tati ko alda e feccodirede haydara wonani woote wonani haydara ha leydi ndi ɓuura wawde joɗade e jaam e kissala kono hanki noon holliti hen mette mum no fewi G58 ko landaji dawriyankoji taweteɗe leydi ndi kala ha tentito ñiɓirde IFDG woni selludilen diallo kame yaadiɓe landa RPG arc-en-ciel woni landa timtimol ko Alpha Condé ɓe garti article 97 yaadani e ngal ɗon kuulala ɗum noon ha hande ɓe goyitto ɓe jaɓani ɗum hande ɓe jaɓani ɗum janggo ko wawi wonde kala kam suudu sarɗi leydi ndi lawɗani ɗum wonande colonel Mamadi Doumbouya to leydi Côte d'Ivoire remoɓe taweteɓe toon taw ko remoɓe cacao ɓe kolliti fedde mabɓe ne rindini ken wona
3 ujunere taw ko neɗɗo remoɓe oɗon fannuɓe kolliti ɓe toɗɗima ñalawma ngam ruttude teddungal wonande Alhassane Dramani Ouattara caggal gila ari e gardidi leffol laamu oɗo saaha ko fati banggue kilo kakao koko ɓeydi koko ɓeydaniɓe tene kadi ndema mabɓe ko gonga ni caɗele teskade e banggue mboros coronavirus ha tenti kadi caɗele duumiɗe siftinon leydi Côte d'Ivoire e Ghana ene jeeya nder leyɗele aduna ɗe ɓurɗe wawde remde ko wattete sokkola walla ni kafe e gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala ɓe kollitiɓe cuuɓi ko ñalawma mo ganduɗa woni nayi lewru fandu nayi lewru juin ko nden ɓe jiiɗi moɓodirto ya Mouskoro place Jean Paul II ko ɗon ɓe jiiɗi jaɓɓade mawɗo leydi ndi gam ruttude ɗum ngal teddungal noon maɓe mbaɗa tourné ji mabɓe nder leydi ndi fuɗɗoto ko ñalawma janggo o woni aljuma o ɓe puɗɗoto ko dalwa ha no gase jeeɗiɗi ndu lewru ɗum noon ɓe keɓano tijjade mawɗo leydi ndi gam teddungal hakkude mabɓe ko fate banggue ndema tene kadi on gila ari walliti ndema no fewi siftinana hannde Côte d'Ivoire ne jokki yewtere muɗum kaldigal ko fate banggue COP 15 haɓade kala ko fate banggue yooro e gueɗe patuɗe ɗen gueɗe kala e feƴƴere leɗɗe e bonnude leydi yiddeɓe noon ko yo yimɓeɓe dutto e leyɗele mumena ya Mouskoro koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire kamɓe koninkoɓe leydi France taweteɓe to ya Mouskoro nokku biyeteɗo Jamba Koro aɓe tintina taweteɓe ya Mouskoro ko taari ɗum kala ñande 15 nduɗo hen lewru ha fenma nogas ndu lewru so tawi on nani piyanɗe ɓutte woto dogue wotona he cuuɗi moon woto kuule ala ɓe goni koye wadde coftel e ƴewndela tottogo bila taw ko jangu waɗagu e koninkoɓe leydi mabɓe no tottoɓe inde FDS ɗum noon waɗi ko hanki jangu musgo ngo waɗi koto nokku biyeteɗo kunjure noon ne tawi kerol hakkude leydi Togo kame Burkina Faso ko worɓe jogitiɓe armeji jani e koninkoɓe leydi Togo jooɓima hen pittali jeetato 13 gañima hen gañanɗe musde no fewi Nigéria Mouhamed Buhari holliti jaɓata yaadiɓe e sehilaɓe e yiɗɓe landa makko ko kalata ko ɓe noon yidde mumen ko nde o dirtinta walla nde o ɓeydata mandaji makko ko fate banggue gardidi leydi ndi o holliti kanko ko ɗoftotoɗo ko yamirore leydi ndi tene kadi o waɗi mandaji makko ɗiɗi ko jahowo bolol makko ñande nogas jeenayyi mai hitande ujunaji ɗiɗi e nogas tati woni hitande fande so tawi sumgoji mbaɗi gasi kanko o sirti hen ha laaɓi to Burkina Faso caggal jangu bandogo e kaso mo nuna ha ñande jamma jeenayyi no jeefi jeetati nduɗo lewru ndu gonden procureur tribunal mo nuna erima wonande ɓeena kene wona 60 dumbaɓe tawetenoɓe toon dogɓe yaaɓe bolol mumen caggal nde kaso o yana yoɓe gartir koye mabɓe kala mo artirani hoore mum sonna ngara winde tawi ɗereji mum koko dogi kaso o ene gasa ko teddi fawe e dow muɗuma joolam jaɓeri jeyeten ko ton to Corée du Nord gila tan ñaw coronavirus ari meeɗa winditeɗe e leydi mum hay mboros goto kono noon ñande heccankinde ɓe binditima ñawɗo goto joguiɗo ñaw coronavirus e nder leydi mabɓe Kim Jong Un hoorejo leydi ndi oɗe saaha ne jogui miijo uddude leydi ndi kala ha tenti noon laamorgo ngo ngam oɗo saaha wadde détecté yiilade wonande ɓen joguiɓe ñaw coronavirus siftinde on ɓoyani tan wonande Chine yiɗino tottudeɓe kene wona million ngaji 3 dose mo formation ko noon ɓe kollitino ɓe cohlani kono ɗo saaha mo gonɗen leydi ndi fuɗɗima natande ñaw coronavirus France naɓe ɗiɗo debbo e joom galle mum joom galle joom suudu mum mbiya tebto Iran Téhéran ɗum hanki holliti jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Téhéran nangi Europe naɓe ɗiɗo kono kadi ɓe nanguira ko bonnude haqillaji ɓiɓɓe leydi ndi lowde hen gueɗe goɗɗe oɗon gandi wona yimɓe so gaare e leydi ene lowa e haqqillaji yimɓe gueɗe ha joomumen gonta rebelle walla goɗɗum ɗum woni koɓe tuuma ko waɗa ɗum ko noon jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi France e rima nde ɓe ɗaccite ko ɓuuri yawde taw ko alda e sarɗi Finlande oɗo saaha ene tijji hoore mum nannude hoore mum e lotta kaw kadi ganduɗa alda e délai ko wona ɗum kono lotta bismima mabɓe nde ɓe jiiɗi kala aɓe mbawi nadde ɗum noon ɓe kolli ɗum ko ñalawma hannde o 12 lewru mai hoorejo jagorɗe mabɓe kane hoorejo leydi ndi holliti maɓe nat e lotta ko wona ɗum ko Suède kañumne holliti ma jabto ɗo e alet paaɗo o ɗum noon so tawi ɓeɗo hen naate lotta ya taw ne jogori deññude ɓernde wonande Vladimir Poutine mo leydi Russie
gonɗo hannde jokkude kure e conde bamboji mum toon to Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena.